bandiraɓe musidɓe tedduɓe amtuɓe yebde Ayawo Pindi TV en puɗɗirima e inde gueno lamɗo lamminɗo kala laamiɗo kanko goto woni jonɗo hoore mum e nder laamu muɗum lamɗo mo juumata faljata joguiɗo mbo wasata dokkowo mo gaynata en puɗɗirima e inde gueno tedduɗo teddinde aade en juule Mouhammadou cuɓaɗo ɓurnaɗo windere timmode annabaɓe goto mo gueno yiɗi keddide kala o yiɗirma gam yidde mi nulaɗo muɗum sallllahu taala alayhi wa sallam en jetti nene baba ɓen gaddan men wodede oɗo duna en jetti hilifaɓe diine aada e dendagal rewintoɓe jewte men ɗum gonɗon e no gonirɗon on calminirama juuɗe ɓernde bandiraɓe musidɓe tedduɓe aadi bil aadi saladi aadi ɓuuri firtude aadi en garti e jonde men émission men juddu jeeri machallah juddu jeeriji kadi nen jooɗi ɓoyta eɓe calmidira e yeɓoɓe Ayawo Pindi TV bandiraɓe ceerno Mody assalamu aleykum wa rahmatullah sohna mi salminimama mi weltanimama kadi ha woni gonga mi salmini kala daaro Pindi TV mi salmini kadi ƴeewɓe émission men juddu jeeri kono no mbirta ɗum ni kala to neɗɗo woni fof ceerno Mody tawima toon salminima tigui rigui rugui eyi ko salminde bandiraɓe fuutankoɓe rek e yeeɓoɓe Ayawo men Pindi TV ko weltade rek joɗade e oɗo plateau ma wul ma wel ma yette ha hande kay yeɓata junggam ñam ndeysan ko gandanɗa hoorema min woni lamɗo makte coggu mo codirmomo heewani sikki ala temdere mbuuɗo tan codirmomi denɗam ñang o merci Oumou Dieng a salminama min calmini yeeɓiyankoɓe Ayawo hawride Pindi TV wonɓe ɗo nder e bowo leydi kala mbiyama yimɓe guila hanki meeɗa rutirade caggal jaam Allah ñalle moon walla tuma mo vidéo way taw ɗon foof min calmini on min juuri juddu jeeri mawɗo salmini on Dieynaba princesse assalamu aleykum bandiraɓe fulɓe yeeɓiyankoɓe Ayawo Pindi TV on calminama onon foof min calmini mawɓe galle o comme Pindi TV min calmini les techniciens de Pindi TV on jarama tigui rigui Abdoul Aziz ndeysan sen mbi Abdoul Aziz hakkillaji jeehe Dabakh Malick Sy Abdoul Aziz a salminama salminimama mi salmini dendagal yeeɓiyankoɓe émission o fof e wiide dal hande émission o ma wel machallah tigui rigui wadde mbe sikki tan hande mon dial ha ñiiƴi mon mbatta warñude sikki ala waddi en natat direct so koyngal leelani woto hunuk leral noon Pulaar wi bandiraɓe hande garɗen yewtude fina tawa men sikki ala fina tawa men holko jewteten hande cuktiɗen dingral hanki e hande en ji hanki dingri men kalmbu rewane dingral wiyete ko o in manka pinal saabu rewane dingral waddi dingral in findinanno bandiraɓe dewɗe dingral hanki so haali tan a andat ɗum guila pinal ha e foof in jogtono ɗum kono kadi rewɓe hen so woni gorko sa wonde debbo aɗa hersa debbo o bone junggo ma so woni gorko aussi e gorko aɗa hersa debbo o bone junggo ma so woni debbo kadi koye goto kaɗata aduna foof ko goto oɗo andirat ma wonani hande tan photocopie ɓerɗe ɗe original o tottir ko heddi ko waɗ ɗum partagé comme ko jiiɗon koye jamanu hande o wadde kadi pinal ina woɗi ha no suuko bismirto koɗo no suuko haaldirate jignaɓe mum pinal ngal in nawruno foof in nawri needi wadde wonan dingral gandanɗa hoorema tan en jahata hirde nde ko kalten hen tan ko musibaji walla ko way noon walla fijiri woni hen gueɗe kono dingral ngal findinanno dingral hande noon koye nouvelle technologie en kastata haalde ɗum dingral hande yontande hande cikki kañumen ɓuuri finde alors que hande yimɓe ɓurɗanade pinal in manki needi e mbo poɗɗen ɓe wiide needi ndi in manki holko saabi ɗum waddi hande émission men juddu jeeri jooɗiɓe plateau ɓen mbawi faccitande men ɗum ala no mbatten sowona domtuɗen e ceerno Mody joom gallam keso eyyi mon amour am eyyi sohna Oumou a haaliɗo ko waɗi fayida woni dingaral hanki kala ko wonno hanki hande ko heewi sukaɓe mbari ha maayi anani needi natti hewde e sukaɓe men ndena natano e galle cukalel addanma ndiyam dicco e koyɗe ma ha jara ha para way joni ɓe gara mbanma pot rajji kolluma caggal jaaha lama te guite mon pottata te guite mon ayi hanki guite pottata ay sukaɓe rewɓe hanki ndesana jotta ha bamma wima mi rokkima ɓi gorgol ma kaari joni natti wadde a faami
ko wiyete ko amour aɗan joni sukaɓe bonno amour joni amour natti wadde de joni ko fijirde waɗi joni ɓe pijat amour tigi rigui ko nden wonno e ɓerɗe ɗe foof bonnama ɗum tawi nden jibina rewɓe ɓe nene vengeance worɓe nene vengeance goto foof wima mi yoftot goɗɗo c'est parce que toppayi amour o joni amour dimension amour nden wona ɗo yiyeteno a faami sukaɓe rewɓe to pawi dimension amour joni nden sa resino debbo ma nden gandata o dimension en woodi won ganda no haaltake tel te ceerno modi kam so wuuli tan haalat eyyi firti debbo yiɗta yiɗnet surtout sukaɓe joni o concert consort koɗo sohna Oumou sa yi affaire o wayi noon kamɓe worɓe ƴetti ɓerde mabɓe ɓe mbaɗi ɗum photocopie Bakel aɓe jogui toon hunde Guéji way aɓe jogui toon hunde Dakar aɓe jogui toon hunde kamɓe suka ɓe mbaɗani sérieux kamɓe suka debbo kala moɓe jiiɗi hande majjani joni suka rewɓe kamɓe fof koɓe yotɓe koɓe yontaɓe koɓe welɓe yiide kono hande kala moɓe jii aɓe jiiɗi hande a yiyan neɗɗo gurda e mum duuɓi 5 duuɓi 6 tawa an ko kañum tan jiɗɗa taw ko taw kañum tan jiɗɗa taw ala haydara ndeyi ha dañi nde noon woppuma ande so yeehi no mbatta joni ɓe mbiya probléme o koye minen woni taw probléme o koye mabɓe woni kamɓe dal mbaɗani sérieux eyyi ɗon rugi mi arta ɗon e ma seeɗa comme hanki dingiral gonnoɗo Fouta men e dingiral mon hande onon hande pinal mon hono way dingiral hande no way min changement o min holno pijirton onon dingiral hande comme no mbimni Fouta sa dañin gondiɗo ma hande yiƴiraɓe foof jooɗot deyoyde ina wodno wiye kaari deyoy o kono bonande suusano waɗede toon mais hande debbo e gorko mbirtot jignaɓe uddir suudu naat gartir damal hay goto haalata bel ɗum ɗon koye pinal cok damal ngal gona nder a namdimami question belɗomi ɗum ɗon ha joni koye pinal saabu sa yi nden gorko e debbo cuusa ɗum wadde nden ɓe gandano aduna o ko yahatno ala kono hande minen amin gandi aduna o ko yahata amin gandi tomin poti haadde amin gandi komin poti wadde haydara hulɓinani amin hande aɗa yiya debbo jooɗo ha duuɓi 50 resaka ala ko waɗa ɗum tawi ala ko bonnata e mum andi nden neɗɗo so yehino ha dañi duuɓi 14 15 tan wiyete ko yorese par ce que ɗum ɗon tawi ayi minen de minen min gandi ko min jooɗo min jangga jangde amin min wiya amin jiiɗa tan mi yiɗma gurden gandodiren nde ndesodiren no ɗon som ferimam ɗon gurdam hande so wiyam nden mbomni so yeehi ha duuɓi 15 de walla fade daw wiyete ko sooyi wiyete ko sooyi woni âge sa tolnim toon ka poɗɗo resede ewa rutti kadi mbiyata ko pinal wiyete ko hande onon yonto joni pinal ngal in manque rutti jaggude hoore mum alay sac par ce que yontane hande sa yeehi o to e sage femme waɗoɓe planique resaɓe ngala toon boomi gon toon e diwɓe ɓen ɓuuri hewde e waɗoɓe planique nden sa waɗi bonande yawata yaltude par ce que ko watno ko waɗi ko joni ala nden wadde nden yimɓe ɓurno hulde ɓurno rentade mais hande rentade ala salle de planique en nen ɗo pijirgol direct hanki ko yimɓe pijiranno hande ko jolfo mbiyat oyo en pijirgol sukaɓe joni sukaɓe ko jibina tan mawni goni majeur natti fijde est ce que ɗum ɗon ko pinal natti fijde natti andude hay jangde natti wonde jangde normal par ce que français o ko abrégé hande sa ƴeewi téléphone ma sa yiiɗi windude mo sa fuɗɗima a waɗi tappe chiffre goto tan keddiɗi ɗi garat wadde pinal ala par ce que hay jangde nde natti yaarude normal te onon hande kal kalɗo hen yontan joni jiiɗa haalde français mais kal kalɗo français a nawtat laamuɗo Allah par ce que jangde natti wonde normal mais garta mi artema walla eyyi joni sa yi ɗum haɗi sukaɓeɓe janggude kono mbimami ni ha joni ko suka worɓe an yahat daña jawdi ma gadda ala ko dewata so wona cuklel tokosel tawa ɗum ina wurno gurda mum ala ko andi so wona less koyɗe jihnaɗo mum gara cooda ɗum sababude jawdi coodana ɗum téléphone mbaɗana ɗum kala ko yiiɗi taw jihnaɗo mum o tinani taw jihnaɗo mum o tinani on ça veut dire ko an a bonni hakkille mum ko suka worɓe ha joni luuna ɗum appartement luuna ɗum appartement coodana ɗum iPhone coodana ɗum tekke ceerɗo mbatta ɗum tottude kayis andi on a bonni ɗum joni après on so wowri noon guilal won cuhlel so mawni alay sago wodano way en selle eyyi joni wonɓe less koyɗe jihna mum ɓe noon ɓen nan gondi kala ko dañi gon dande jihna mum en ay kala to debbo boni debbo moƴƴanan sara worɓe noon min mbawi wiide kamɓe fof poti eyyi kalɗo gorko bonɗo woodi kadi moƴƴunen non worɓe kamɓe fof poti worɓe joni kamɓe fof poti joni an moom artema joni ko kalɗa ko no waɗi fayida no fewi ƴetta cuklel luuna ɗum appartement ya
natta ɗum luwande goppa ɗum gabbaɗa debbo goɗɗo herso ruttade jignaɓe mum watta yeyde hoore mum ina yoɓir appartement wadde ɗum ɗon yo yimɓe ƴewta ɗum kono noon base o ha hande koye dingral hanki pinal gonnoɗo hanki so continue hay goto wawa homtude yimɓe funtude e jangguinde yimɓe kadi yondinade ko neɗɗo wawi dañde yeeso ma foof ɗum safanima par ce que aɗa yondini wadde garten ɗon onon rewɓe ko onon worɓe mbaɗat jugé dendam ñang ha omon saɓɓito rek alani Oumou Dieng to ceerno Mody e Rougui Nguerto fof mi wona toon kalami to kalta wona toon to kalami kalta alani Senghor wino yo yimɓe jaa au rendez-vous de donner et de recevoir gueɗe ɗiɗi walla tari kalami ça firte pula aha fatan ya ƴeewoye gandal ngal ɗon mais an ko naworɗa ko aɗa wawi ɗum oppude toon kono oto heddo toon ha laaɓa en selli gueɗe ɗiɗi mi aranma hen seeɗa waɗanma ɗum résumé quoi pinal e leñol ko kañum tan gueɗel gotel ngel ganduɗa sa yiiɗo ha Makka so yimɓe darima jii pinal ma ne mbawi sernudema e kala e goɗɗo ɓi o ko ɓi pullo Oumou Dieng no ɓorni hande ko nandamma naaruji naar o hokkatma image naar o hokkatma hande so woni ɗo o tuppinoma o waɗino cañi walla muggi walla wone jobbi kala jiiɗomo hokka mo identité maw toon aranma ko wiyatma dingrel hanke en wonno jakka o watte ɗon ko lenki yimɓe fof suhaaɓe rewɓe worɓe ne pija naar woni capat naar woni caparo woni naar watte ko jakka suhaaɓe rewɓe e worɓe ne ngama ene ndenta toon ko fina tawa ɗum ko pinal hande conscience mabɓe Rougui en o Dieynaba sa wiɓe tan holko woni ley mbiyama non lolu dafa heewi ɗum ɓe mbiyatma ko hunde ƴeŋde e ma ciftol ar noon après kam me pirtan ono fof mon pirtu ɗum ɓe mbiyatma ko hunde ƴeŋde ɗum ko déjà ene wonno lambaji ɗum noon fof ko itta te sa daari éducation oɗon ƴettunoɗo hanki teddungal ngal ƴettunogal hanki ngal pinal ƴettunogal hanki ngal haqqilantagal ngal e andude hoore mum fof sa ƴeewi koye dingre ɗeɗon ummorno an aɗa andi korɓale si mboɗa andi korɓale to yahar ha ko ganduɗa ko ndiyam tigi wonan ɗo ɗon koye weyndu so ɓeewi feej waɗa peeje peeci wona peece ala pulaar gotum peeje datto ñunnoɗa ardo mi yettima to gasi voilà wilwilde e wilwilde wona wilwilde ko wilwilde wona wilwilde bilwilde bilwilde Oumou Dieng bilwilde mi anda ɗum pulaar non pulaar mi bilwilde cikkumi ko leɗɗe ɗe ganduɗa ko leɗɗe ngabboje ɗe ganduɗa siko fuɗi ɗo yahat wona noon no Rougui non mais Rougui saɓorma kanka om ala omon alnewto bilwilde minen min gandi comme exemple sa awi patas a asi patas o ha paari ko heddoto ko toon futtu kadi gooƴi ɗi jalta dow ɗum woni bilwilde ala wona bilwilde minen wona bilwilde mbiya ɗum min mbiya ko mbiluji kala jeeɓomi danema tugamma kundel ha yettanma cempeng on diwan fof ko aso remoɓe fata e minen diwan toro bilwilde min biya mbaɗa aranoma hen hande wonti goɗɗum bon jomum wiyata ko min mi yaata hay ɗiɗon affaire aji saabu pinal ngal ala hen walla min diwi ɗum noon kala koɓe jii hande mbaɗa ɗum copié koye film 24 heures sur 24 jomum nen jooɗi no huccire novelas ko jira hen ko jomum en guuranuma 100% te jaltinani kadi gurdam mumen non mi tottuma firnde ko kalɗa ko ñanden woni théâtre goto batteɗe télé ɗi yimɓe mbaɗa ɗum critiqué ɗeɗo balɗe foof actrice e théâtre ndu invitande namna pour sukaɓe men jeeɓ o wi kanko ɓinguel makko yeɓta ɗum goppuɗo ɓinguel mum ina yeeɓa foof kañum andi ƴeew ɗum ɗon eyyi alandi kadi wasa oppude par ce que avant ko film on yaaɓe mbiyama cette production est une œuvre de pure fiction kadi mbaɗi hen moins 16 ans hankadi anda ceerno Mody janggani noon a ustat français ma d' accord kala goppuɗo ɓinguel mum yeeɓi hen donc kañum waɗi hoore mum mimi sikku pinal ngal ɗon walla hande so yehi tan ha boni kadi oɗo haali ɗo worɓeɓe fof poti moi je suis pas d' accord mi yadani hen alan ko hollum gueɗe tahi ɗe ganduɗa ɗe ngala to ɗe ɓaari woni bonande a wiyata kone debbo walla kone gorko sa yi debbo boni ma yi gorko ne moƴƴa sa yi gorko moƴƴi ma yi debbo ne bona ɗum ko sa leñol kadi ala hen bongol aɗa wawi yi ɗo haalpulaar mo moƴƴani jiiya ɗo goɗɗo pewɗo n'est ce pas kadi ala nokku to jeeya woni oɗo région bonɓe gonɗo walla donc nak ko mal le mal est partout no mbawi so bonande e moƴƴere alan safare aljanna watta non mama Oumou donc on se complète nouvelle génération oɗo sukaɓeɓe nouvelle génération kamɓe fof foti wat préparé que nouvelle génération majabom ɓiyam an ɓuure min onon jingganam onon rewɓe la société o so anni jaba ɗo heddoro min onon jingganam Dieynaba an ñiɓi koyɗe ma lehel ko woni lehel
lehel Ah. mboɗo andi ɗum nde mi wawa ɗum haale ko woni horde horde woni lehel ñeɗirguel fof ko goto jeynon arte ko haala ko joni pinal hanki a nani ko kalim ko pinal hanki no wirten mawɓe onon ko hatmon ñembude pinal ngal ɗon walla hande jagguɗon ko onon ɓuuri finde e ko wonno ko hanki pinel hanki e hande wona goto par ce que pinel hanki sukaɓe kala ka wi waɗɗum ko ɗum ɓe mbatta ɓamto sowtowol ma par rapport e génération mo dañi joni o kamɓe hay so ɓen nehama kamɓe ɓen waɗa ko ɓen faala ko ɓen beele ko ɓen mbatta anani te joni affaire o no waɗi changé par ce que joni sukaɓe ɓen waɗani tan haydara ɓen fijani joni kamɓe ko ordinateur mabɓe tan ɓen fijirta pijirgol mawɓe pijat pijirgol mawɗo comme téléphone uji mabɓe ordinateur uji mabɓe joni ɓen gaccani hakkille ko wonno ko hanki ɗum ɗon tahi joni affaire o no sakki ɗum trop mais ko worɓe puntat ko worɓe nen mbi rewɓe puntat rewɓe mbi worɓe puntat pour an punti ɗe holto ɓuuri mantinade bel koye rewɓe ɓe walla worɓe ɓe rewɓe ɓe moom eɓe funta mais sukaɓe worɓe ɓe kamɓe ɓurata funtade sukaɓe ko yirade mum par ce que kamɓe affaire da ko recto verso debbo o iɗat omo funta suka gorko pour daña e makko haydara suka gorko tam ɗum funta suka debbo bel ma daña mum hunde e ɗum ɗon tahi affaire goto en foof koko ɗamini wona gilli saabi Allah a haali haal Allah ɓe waɗani joni saabu Allah te yontande joni hen goto fof sikki so asamano diiri so joofima ɗum feɗen tan darot no woodi no woodi mawniki ni pawi koye men ɗo gandanɗa hoore ma teɓen fotani ɗum taw jottaki ɗon ɓe jawa mayde nonne Dabbakh Malick Sy Abdoul Aziz Dabbakh tan mbiyatma machallah saabu inniraɗa ko tedduɗo avant tout d'abord mi temo hen ñiɓanmi koye ngalam ndax ko temmo ganduɗa hande ko actualité hakkunde génération adana e génération gonɗo ɗo ya pas mal de différence gonɗo hen bon so yimɓe kaali dingiral hanki e hande jiiɗa de ma part personnel je vais pas comment dire je vais pas souligner je sais pas comment mowuji ɗi ganduɗa haaletake e télé kono génération gonɗo ɗo non mais aɗa wawi wadde souligné kadda ɗum aɗa wawi haddude konngol ma mais waɗ ɗum souligné par ce que yeeɓoɓe so kaala gandata personnellement hande comparaison somi waɗano ɗum mi wonno c'est responsabilité o ko waɗa partagé quand même ndax sukaɓe rewɓe kala to dañɗo sukaɓe rewɓe bonɓe no dañi ɗon moƴƴuɓe ɗum noon ari ha e worɓe ɓe kadi donc problème de responsabilité anani mais il faut pas brûler les étapes personnellement ndax to fuɗɗi ɗo il faut dutoɗen to fuɗɗi ɗo ndax à l'époque ɓi fuutanke sa wirtimomo tan comme no bandamo wi joni sa wirtima ɓi fuutanke tigui tan jarano wima o ko ɓi fuutanke hande wel tan ñangen ɓen ɓorno ɗo abasan zoyen en o hande sa wiyama ko ɓi pullo a jaɓata hoɗon ñang walla ala o mbimi o suko debbo e jeenam o sa wi hande ko ɓi pullo ƴewde ko ɓorni ko bien vrai que le monde bouge et on bouge avec mais ayi sa woni ɓi pullo a nototo ko a ɓi pullo quand même conflit de génération noon par exemple aspect numéro 1 mais som jaabinim Dieynaba anni to simis boniɗa e to borniɗa bon jaabinim Dieynaba mami jaabono ar ok kono merci kono an tuuɓe simis ɓorniɗa te ɗum ala e aadaji men kono bien vrai que ɗum aɗa enen mbima jamanu foof e gongaji mum eyyi jamanu foof e gongaji ɗum waɗi mbaɗmi suuɗe mbima le monde bouge et on bouge avec kono kanko a yiyani o hande o ɓorni ko wutte pullo sa wimo tan ma andu ko waɗi ko foof ma andu o ko ɓi pullo hay e tema ko hay coiffure makko ma andu o ko ɓi pullo ɗum noon mi waɗimo hen mention spéciale eyyi anani kono problème de conflit de génération ko c'est partagé et puis enen jinnaɓe men no dañi hen part de responsabilité surtout ayi a dañi ɓiye debbo ummima Fouta par exemple ari ɗo Dakar no jangga wima min de nene walla baba ƴettumi ko appartement mbaɗa yooɓa
to ƴetti o ari ko janngude somo ƴetti appartement an jinnamu gila no jibinenda anda ko woni appartement te mbita ɓiyam ko jarɗo de worɓe nden mbaɗe mum ce qui est plus grave kadi woni a wonat Fouta par exemple anen ken ɓiɓe pullo kalten tan koye Fouta en toñata gon a wonat Fouta ɓiye wona ɗo wona e janngude en même temps no nulɗuma mais sen jaɓɓi ɗon hannde som oɗo som pera konngol ma hannde ƴewten hay to ummiɗen ɗo wonko wahli toon no feewi wonko wayli toon no feewi eyyi ɗum mbimami hay ɗo ummiɗen ɗo wonko wayli toon no feewi a faami par ce que aadaji men fina tawa men wonko fuɗɗi woppede sen kaldi gon wonko fuɗɗi woppede hen ha heewi bien vrai que nen toon tonje mais wonko fuɗɗi woppede te enen ko goppaten ko leƴƴi goɗɗi nen ñemtin men hande ko ƴewta koye télé goo fof nen ɓornude cosan nen waɗa gueɗe cosan lahal men tumbude men sa yeehi to e gare Mali o tumbude e cosanuji foof nen jeeya enen goppa woɓɓe nen ƴetta mu jeg mi ara hen seede quoi alan ñantorade farnora wona goto haɓe ñantoro ɗum meɓe parnora ɗum par ce que toɓe ñantorto ɗum bon yomi wat kotane ɗeɗon karaji an ka diftidde non mi parce que wimyo ñantade e farnorade wona goto mais ko difti oɗo hande so waɗi kotane ɓuttide wodirani ɗum pour fierté woɗi ɗum pour wadde hen non min hande somi ɓornima hay ko wona ɗiɗo tekke somi yeehi mi yaɓɓi jaɓɓala maɗa andi komi ɓuy pullo saabu ko ɗum wone yam ka hay golle makko e pulago mi hulani ɗum mi hersani ɗum ko kañum parnotomi ko kañum dogata e ƴiƴe mam andi ɓi pullo ko ɓi pullo fayikinade noon hoore mum kokkam seeɗa rek ay faytude hoore mum ko ɗum woni probléme eyyi ɗum yeddatake wone ɓiɓɓe fulɓe wonɓe ɗo hande jaɓata e haalde ɗemgal men te ɗemgal men tellement no waɗi ris ɓe ganda ɗum hatta aɗa wawi ɓornade ɗon ko beelala aɗa wawi wadde ko beelala alani to guppuɗa vocation ma ɓinngu pulagu walla pulagu dogoyo ƴiƴam ma guila gobɗa cegneji ma battuɗa ɗum bleu ɗum ko 1 aɗa wawno wadde puudi non 1 fattan toon payma 3e ma koko ɓawluno kañum wojji hande hanki hay goto yiiɗa yettuno mum no wojji ko ɗon guppuɗa vocation pulagu gonnogo ma e joni kanko ɓornugal ma noon déjà eɗen koye jamanu civilisation noon wawuji mbawi wi wallahi wiye ko jamanu foof e gongaji mum gon wonko wayli ha heewi par ce que nouvelle technologie e foof eyyi mais sen pinal ngal enen ɗum gartirɗen mais wona e ɓornude mais pinal ngal hanki ɓurno sadde e men e ɓornugal ngal e tuppade nde e foof ine yooɗi d' accord ko cosan men merci an hande déjà téléphone ma so huɓɓama Samba Lobbudu taweta he ɗon Abou Djouba nanataki ɗon Bammal nanataki ɗon ceerno Mody ko keddiraɗen ko hewani ceerno Mody jamanu civilisation yimɓe goni joni jamanu mondialisation cuuɗi guuɗi gonti ay joni sa futon ko feccerne ko nen men a faami tenen yimɓe warta rokkam abdali tenen yimɓe ganduno ko suudu tibaji way joni kala ɗandi nden maha terrasse c'est parce que ɗum ɗon toon aduna o tolni joni te ɗum ɗon ina yooɗi ha may mais enen garten wona e ɓornugal ngal en jalti enen koye needi ndi garɗen éducation e pinal ngal e par ce que sukaɓe joni en cikkin pin hay so dañi koɗo mbawa bismade ɗum normal to jignaɗo ma won salamu aleykum salam hay salminagoɓe mbawa salminago wawa a anda rokkude neɗɗo ndiyam ɗon garten ceerno Mody yaɓuɗo ɗama ndiyam dicco nane mi haalino yetto hen a faami c'est parce que aɗa andi joni forɓe neede ɓe ngala temps neede adi an a jibinat sukaɓe te debbo gabɗo en ƴewteno comportement mum rownotako juuɗe hoore debbo so hunuko yaaji wiye ko jomar suk comme Dieynaba ay so hunuko ma yaaji wiye ko jomar suk debbo jaaro ñiɓo koyɗe wiye moƴƴani on yawat ubbude joom galle mum debbo daani dow findine kaari tan nden hay resoyde debbo a wiyete sa resoyi so tottima ndiyam tan mandu o ko moƴƴi walla moƴƴani debbo nden sa resoya sa yaadi hay so debbo woni cowiɗe woni hen mawɓe so ƴeewi tan gandat ko debbo barkindo sa ƴetti way joni boyɗi ganda ɗum ɗi boyi ɗum day kamɓe rewmaɓe kurpeŋaji jamme ñalo joni enen hojomaji oɗo wi e presque gasi joni mais vite fait garten hen tan manda mone moon diftotoɗo ɗon mi totta hay goto par ce que wawa yiilade kadi bel koye needi jignaɓeɓe walla ko sukaɓeɓe tan ngari mbaɗi no beela bel koye jignaɓe walla koye sukaɓeɓe min mi ara hen direct needi nen jeeya hen mais responsabilité kadi en jeeya hen saabu wonde suuha hatta jogade haqqille mawɗe wone gueɗe ɗe ganduɗa an aɗa wuuri ɗum vraiment walla a tawi ɗum
alandi c'est le milieu qui détermine l'individu quoi milieu mo jibinda on tigi way wadde e wimi yo ustu français ma de bukkan mo de so mi haali pular menanta hal an to pawɗata haali pular yimenanta hal so mi haali pular rugi ceerno modi o Abdoul Aziz kam fo ɓiɗan hal sa haali mi jaaba kay ganda mi nana e moƴƴi donc abujang wattu émission taw ganduɗa bon ko mbimi e mbimami taw ala mi o ko émission mbima d'accord moƴƴi non tan ma wat sagguɓe par ce que mboɗi yiye bana men e joni ar bippe ko jinɗa ko ha on jinnomi arde quoi c'est le milieu qui détermine l'individu te éducation de base o woni needi guila jomum ne famille par ce que min mboɗomi futuro susana tawdema caggal gal ɗum ko on deuxièmement ko pijoyɗa jammo fof ne watto haaɗa sabu nden so lelawal ala suusa yaade te so yimɓe gottima sieste ine woodi so yimɓe gottima hay goto yaltata woni hen waktuji aɗanor par force wadde nden jinneji musibaji natani yimɓe merci par ce que alani min komi villageois mi yahat ken villageois so waɗama e jeyge wotere fof fettanto mas nuno an ko gurmi taw an ka wurani ɗum asik enen fof a jangguiri lampe pétrole min ala lampe pétrole lampe mes mi jangguiri ɗum donc ne holko andinimi ko heewi mais hay so janggani neɗɗo fof e sahamu simta e neɗɗo fof e sahamu min hannde éducation de base oɗon andini ko heewi te oppude pinal ngal jaggoya goɗum aɗa wawi wadde monérisé oɗo no wawi widema ni aɗa wawi jogade fannu goɗɗo walla jaade aduna o kono wona gueɗe kam oto yaade mumen quoi ɗum noon addi hannde difficulté ji mo woni hannde bon min de oɗo ko faram oɗo ko faram ɗiɗon addi conflit des far won surgo mais son surga janggo e jaam yo konko hay surga waɗum haalde pular janggo e jaam on miija e ma won yummiraɗo suhaɓe jimema bon alandi hannde ko kanko mbaɗɗa hannde miijo janggo quoi janggo woni résultat ji kañum woni jeecude ndi quoi min ko ɗon jinnomi uddirde non min kam pelmi ko jihnaɓe woni jihnaɓe mbiɗa ɗumen feli no fewi saabu ɓiye hannde addayma téléphone walla addayma kalis walla arta aɗa yiya ɗum façon goɗɗo koroɗa ɗum namnala walla lijjita haɗo ka ganda ko hoɗum woni hande yiye yummiraɗo ganda ɓiyum ne janggo e école ha école udda yummiraɗo meeɗa fawti toon koyngal mum ƴewori so ɓiɗɗo ono jangga walla janggani d'une part sukaɓe jogui hen responsabilité mais l'autre part aussi ko mawɓe jogui responsabilité mais woni hen kadi in jiiɗinede sukaɓe men kon ganda sa ƴeewi téléphone aji ɗiɗo woni jignaɓe gandanɗa hoorema gandana ɗum ko heewi cuklel jibinet tan fijir ɗum ɓurma andude ko woni ko nder a faami woni hen e jangde kadi hande en jiiɗo sukaɓe luɓoytoɓe parents d'élève uji gadda mbima o ko jignaɗam jignaɓe neɗɗo foof e mbi neɗɗo so boni sa sinno sac mum ɓiyum ɓurat ɗum e mataw ko majjinde te woni hen sukaɓe ina majjina jignaɓe mumen ha fakit ɗum en jeeya hen kono noon pinal woni foof te ngaalu neɗɗo saɗaya wona jawdi wona comci ɓornotoɗa wona mbaddi saabu Allah rokkiri hunde foof teede ha heddo cofdam ngaalu neɗɗo woni needima e ko tawɗa jignaɓe ma par ce que mbima sa humpama hoorema tan ƴeew caggal ƴeewa hoorema e darogal ƴeewa ɗo ummiɗa so nden yonti a majjata émission men noon hojomaji ɗi ni way wadde bandiraɓe musidɓe tedduɓe wownoɓe rewniraɗi jewte men kala saaha on calminama ille on manama jettode on calminirama juuɗe ɓernde